bimi musibe teddube hebi yanko be nyamanar tv hande ne tawe do balde no gasi e je nay nyande alkamisa e dum non hande ko julde laya e julde maunde e demgal pular e dum non alhamdulillah rabbil alamin e meden nyago bandirabe yafuye menen ko men jafibe men calmini mawbe sarbe men calmini dannido e jodido de allah wadanta en jam en juli hikka en julbo wuri Allah tawna en korata waran en jam e kawral waran en sutura e sare he ya barke Allah en wadum ya barke nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam jinna amen sankibe yo Allah yirumo ya fobe tagana be aljanna to do jannatul firdausi kambe e dendangal fureji julbe e men bino tan men garamen tawe do menen nyamanar tv men beltani ma kadi yimbe be fof de Allah wadanta en jam on calminama on jettama bandirabe tedduɓe kala palaɗo programme nyamanar tv yo yahato youtube tiktok walla yahato to WhatsApp on calminama mu'minina so tawi non ko be julbe yo Allah wad en julbe so tawi be do ko be julbe mudibe malaade yo basiraani malaikaaji di weltina be don o yi wonni saani malaikaaji di yewtay be don o yi fahi saani o burihim malaikaaji di yaani nana be gabriji di fodde maddal basari fodde nanda hore ma de le yidere fodde yidere ma rato haadi so ndari to yitere nde wawi da fororde e bone yara huwa yadde wa man yudi illaha kala ummu dofti alla wa rasulahu o dofti nelaado makko sallallahu alayhi wa sallam fala yadurru allaha shay'an dum don ganda hore ma de e wa man yudi illaha kala ummu dofti alla wa rasulahu nelaado mudum on de faqada faza fawzan aziman umalama wa man ya'si allaha kade kala ummu wofi alla wa rasuluhu wa fi nalado sallallahu alaihi wa sallam yo andu fala yadurru allah dum lorlata allah ko wadi don ko sen haydar hay batti dum lorlata allah wala yadurru ko wadi do ko dum lorlata illa nafsuhu sawana hore makko allahu akbar allahu akbar allahu akbar sembi don o yalla sembi on yalla wallo yalla wallo on yalla wallo on yalla timmi don yalla mawni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.